النبي سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde, يا ربي سلم، ثم سلم على النبي. On woni cofnoowo winde, Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Allahu tagi tago, o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Yimooɓe ngolle nayo ɗe ngame, jama jibineede ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗali rumeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo. Mawnde 27 yarkoma, hitaande 2023, ɓatakuuji men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari halifaaɓe diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe joklina e winndere kala, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée Conakry, Guinée Bissau, haa e diaspora o kala. Moni pop ɗo woni ɗo, min calminiima ɗoon, min njuurimaama, min nduwanimaama, min ñaagimaama du'aaw. Alhamdulillah, jettooɗe ngoodini Allah. Jettooɗe ngoodini Allah, en jetti Allah, en mbiya alhamdulillah. Alhamdulillah, en ngarti e oɗo henna aljuma moƴƴo, huccondirde yiɗɓe e sehilaaɓe e banndiraaɓe, anndaaɓe ko yiɗɓe, e yiɗɓe kadi ɓe nganndaaka, e hettotooɓe, e rewindiiɓe kala mum. Amin mbelti, amin mbeyti, alhamdulillah. Nde tawnoo neɗɗo kala ko ngonɗa, tinno won beltinoowo. Sago amin de ko weltinde, so on mbeltiima tan min mbeltiima. Sago amen ko humpitde, so on kumpitiima tan min mbeltiima. Sago amen ko sellinde, so en celli tan alhamdulillah. Sago amen ko alɗinde ɓerɗe e haqqillaaji, haa gonaangal arta, ko wiyetee savoir vivre, haa moni kala waawa wuurdude e hoore mum. So a waawi wuurdude e hoore ma, mbaawa wuurdude e galle ma, mbaawa wuurdude e hoddiiɓe maaɗa. Tawno nguurndam aduna ne saɗi. Ko njiɗɗa fof njogoɗa, no njiɗɗa fof mbaya. So a waawa nguurdiigu, a waasi kala. Geɗal ɓurngal saɗde ko nguurdiigu, hokkata ɗum noon ko haqqille jaajɗo. Haqqille jaajɗo waawi nguurdiigu. Ɗum tagi aduna o fof so renndi savoir vivre ɓuri saɗde. Waawde wuurdeede e nder suudu, e nder galle, koddigal, liggey, nokku, haa e tiiɗe dingire WhatsApp. Kala neɗɗo mo ngannduɗaa waawaa nguurdiigu, yo janngu tan e nde ɗo dingire. Ñallal ko haɓeede, ñalla yeddondireede, jeddondira e ma meeɗa yi, ma annda no wayi, tikkondira e mum, kaɓa e mum taw koye WhatsApp. Iyan kay nder galle mon mi arata toon. Mi arata galle ma. Mi yiɗa yiide koddigal ma e yimɓe galle mon. Neɗɗo tikkodirteɗo e WhatsApp, kaɓeteɗo e WhatsApp, jeddondirteɗo e WhatsApp, ya ha hutodire e WhatsApp. O sa are galle makko, tawata ko kaɓɗo e aduna kala. Ɗum firti noon savoir vivre ko hunde sande. Ɗum jeeyi sababu cuɓiɗen ɗiɗo tarihaji ɗi guddita men lappi savoir vivre, lappi wawde gurdiko. Gurdam hunde sande ceerno. Gurdam aduna koko jangguete. Ɗum waɗi hanki sukaɓe jangganno gurdam aduna koye dinguiral. Nde dinguiral wonno nde. Ɗum addi suka yalta wona jontaɗo. Bawɗo wurdede, omo wona debbo, omo wona gorko. Wawde gurdigu ne satti ceerno. Yo Allah rokku men wawde gurdigu. Ɗon calminten jinnaɗo men tedduɗo, Ceerno Abou Baydi Kaw, gorko bawɗo gurdam. Bawɗo gurdigu, mo yawaki sehil hay goto. Mo yawani hay goto, mo yawaki hay goto. Paggiɗo jamanu, paggiɗo yimɓe. Sa ari to calima ko ɗo, ma taw ɗon kala. An e sehilaɓe ma, eɓe jewtitta e tawɓe mo ɗon, pop min calmini ɗumen. An e galle ma fof, suddiɓe ma e ɓesgu ma fof, min calminiɓe. Ko ɗo calminten docteur Abdourahmane Ka, ko bawɗo gurdigu. Neɗɗo jaajɗo, teeyɗo, mo haaɓata. So on joddima, so wona an fokkiti, mo fokkitta, kanko kala hewde haaju. Ittowo tamum totta goɗɗo, mo tottata ɗum haydara. Ittowo tamum totta goɗɗo, mo tottata ɗum haydara. Mo innitako, mo hollikintako, mo andikintako, tene kala ko garɗa tawa e mum. Min gona ñeñɓe, min gona ñeñɓe, min gona ñeñɓe, ten min gona ñeñɓe. Ƴiƴam en ɗa ko pire, kono min kersata haalde golle moƴƴo. Neɗɗo baɗɗo gollal moƴƴal min kaalata, nde tawno ko Allah yamiri, neɗɗo so golli ko moƴƴi yo haale. Wona kaalowo gollal moƴƴal kala woni ñeeño. Non, non, non. Min gona ñeeñɓe. Komin rimɓe ha asli. Kono neɗɗo so golli gollal moƴƴal, kam min mbawa wonde haaside, min mbasa haalde gollal moƴƴal ngal. Tawno Allah wi ko golle. So on golli ko moƴƴi, Allah ne yiya. Nelaɗo mon ne yiya. Moƴƴuɓe ne njiya. Jangtotoɓe jangto. Beele rewɓe ndewa e ɗe pele. Rewoɓe ɓe ndewa e ɗe pele. Ko yimɓe jarɓe jangtade. Yimɓe moƴƴuɓe ne jari jangtade. Sa jogui jinnaɓe moƴƴuɓe haal. Sa jogui mawniraɗo moƴƴo haal. Sa jogui miñiraɗo moƴƴo haal. So won mo jiɗɗa haalde mo moƴƴere haal gila o mayani. Mbasa accude ha o lelo, yimɓe daro ne juulamo, moni kala fiya discours, taw ko discours naafigagal ko ɓuuri hen hewde. Jari wadde discours koye guurɗo, wona mayɗo. Discours weli wadde koye guurɗo, wona e mayɗo. Neɗɗo ñamminowo ma ñande kala, jarnowo ma ñande kala, konnuɗo ma ñande kala, yoɓanma courant, yoɓanma ndiyam, yoɓanma facture aji, yoɓanma kala mum. Waɗa mo discours gila mo wuuri. Fiyan mo discours so arti omo jooɗi. Hersinaki ɓi baaba, ɓi yumma, sehilajo, giƴiraɗo, darone manta giƴum. Ɗum kay koye fierté jeeya. Holko saabi mbimi noon, mo ittanta geɗal dañata geɗal. Kala neɗɗo mo ittanta neɗɗo geɗal, a dañata geɗal. Kala neɗɗo mo ittanta neɗɗo geɗal, o dañata geɗal jamais. Neɗɗo a ittanan neɗɗo geɗal, Allah ittanma geɗal. A yurmoto neɗɗo, Allah yurmoma. A wallat neɗɗo, Allah walluma. A yiɗat neɗɗo, Allah yinma. A hooloto neɗɗo, Allah hooloma. A moƴƴinat gondigo, Allah moƴƴinanma. Mi foti. Kala ko cattinɗa, Allah sattinanma. Ɗum woni Ceerno Abou Baydi Kaw ni heewi wiide. Wona listihar, wona haydara. Sa yiɗi yiide tan neɗɗo mo gurdam mum satti, ƴeew ko cattuɗo. Kala ɗo garuɗa e makko newaki, hay somo tottuma ko ma wonta caɗele. Neɗɗo cattuɗo, kala komo waɗa ko ma ɗeɓa mayde, a yi cattuɗo gurdam. Kono neɗɗo beɓɗo newiɗo, gurdam mum fof koko newi. Aduna sa sattini, Allah sattina. Sa newni, Allah newna. Sa e dindurtoɗa Suratul Baqara, simore nagge nge. Nde Annabi Musa yamiri ɓe kirsu nagge, ɓe cattini, Allah sattini, ɓe mbaɗi nge de. Kono ɓe mbaɗi ɗum koye sattere, saare ceerno. Wima ya hirsoye gertogal, ko wondi ma ko ngal boɗyal, ko ngal daniyal, an ka ya hirsoye gertogal tan. Mbasa sattinde. Kala nde cattinɗa, kanko ne o sattina, wima, "A, ya ƴeewoy ñaawal." Ñalla yiilade gis ba ha nangue mum, ne jeyta tawa maayi. Sa wiyama wat, wat. So wiyama accu, accu. Neɗɗo woto sattin. Kala ko cattinɗa, Allah sattinan ma. Sa sattinini joom galle ma, Allah sattinan ma. Sa sattinini joom suudu ma, Allah sattinan ma. Sa sattini e hoddi ma, Allah satti. Kala ko cattinɗa, Allah sattina. Neɗɗo yo newo, ka gasowo. Innaka fani, ka gasowo tan. A heddota ko abadan. Ɓayde ka gasowo, newo. Ɓayde neɗɗo caggal mum ko cimtol. Mbele daña cimtol moƴƴol. Allah walluma. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, mi salminima, mi juurimama, mi yettima, mi duwanimama, hono ko nduwantoɗami ñande ko kala. Mi wi kadi kisal e ɓural, nden ka e yajende, yo duumo e ma, bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Nde tawno ko kewmi wiide ko, saɗa haala, haalkitinta ko a haalat, saɗa yiɗa, a yitkinta ko a yiɗat, saɗa duwo, a watta duwa o feccere, a duwoto ha timma, ɗum woni neɗɗo. Min mboɗi neɗɗo mbaɗo ha timma. Neɗɗo kala kaɗa waɗa, waɗa ha timma. Sa waɗi ha timmi, Allah waɗanma ha timma. Sa waɗi feccere, Allah waɗanma feccere gasi. Saɗa yiɗa, yiɗa ha timma. Saɗa waɗa, waɗa ha timma. Saɗa haala, haal ha timma. Hay so ko gonga jiɗɗa haalde, haal courage, je courage kala ha timma. Kala kaɗa waɗa yo timmu. Saɗa rokka dépasse, rokku ha timma. Sa joni waɗa ñaama, ñaama ha timma. Defo yo def ha timma. Kala neɗɗo kene waɗi yo waɗa ha timma. Woto waɗi yomi ittu, yomi sertu hen. Itti felore moƴƴani. Waɗiri ha felore gasa moƴƴani. Waɗa ha timma. Allah yiya ko mbaɗɗa ko. Sabu Allah so yi gollal ma moƴƴal, nelaɗo yiyat, julɓe jiyat, moƴƴuɓe jiyat, teni kadi an hoore ma yiyat. Sabu aduna kala araɗe ma. Ɗum noon Ceerno Khalidou, mi salminima, mi juurimama, mi bismimama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Calmina bandiraɓe, garane jewte men. Yaademo sona Muhammadu ɓurɗo windere Allah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. Mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala ko gonɗa fof yo jam Allah e kisal mumen nden ka mum wona e ma. Seydi Sarr, en calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. En ñaguima Allah, yo Allah junnu gurdam mabɓe, yo Allah moƴƴin battane mabɓe. En calmini jinnaɗo men mo basartoɗen jamma e ñalawma, Dieynaba Abou Tafsir Mamadou, yo Allah junnu gurdam ma, yo Allah hokke sago ma e aduna. Caggal judde balɗe, yo Allah hokke sago ma janngo. Eɗen jogii heen ɗamamu e moƴƴo. En ñaagiima Allah jinnaaɓe men dawliiɓe, yo Allah hebbin e maɓɓe yurmeende mum. En calmini ceerno men, giɗo men, sehil men, Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. Yo Allah junnu ngurdam makko. Ko ɗon calminɗen galle o kala. Kono en calmini jinnaaɗo men moƴƴo kadi, hono gorgol meɗen Jaariyata Belli Mbaye, taweteeɗo ɗo e Senji. Sara makko ɗo en calmini ɗon jinnaaɗo men moƴƴo kadi, hono Nene Kumba walla gorgol Kumba Gedda Seydi Sall. Yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini sukaaɓe galle o kala, kamɓe fof. En calmini ceerno men, kaw men, giɗo men, Ceerno Khalidou Mbaye. Yo Allah junnu ngurdam, lowa cellal ha heewa. Kono en calmini giƴi meɗen Ceerno Abdallahi Khalidou Mbaye, kanko e ɓesgu makko. En calmini Soringo naaɓe fof, kono en calmini Senje naaɓe kala. En calmini Ceerno Ahmadou Diago. Yo Allah yommo moƴƴere. En calmini Sohna Hawwa Sow, mo ngannduɗaa jeyaa koye tiri yimme, kono taweteeɗo ɗo e Paris. Debbo moƴƴo, debbo karasire, debbo muñƴo, debbo ƴoƴƴo, debbo peertuɗo. Yo Allah yommo moƴƴere. Yo Allah newnu fofof, yo Allah hokku sago, yo Allah low cellal. En calmini banndiraaɓe makko worɓe fof. En calmini Haruna Sow en, en calmini Ahmadou Sangote en. En ñaagiima ɓe yaafuya, en mbayri haalde ɓe, kono heewde tan. Aɓe e ɓerɗe men. En calmini Ifra Karfa Sow, njaatigi men to Elbef, kono Hawwa Sow, cuddiiɗo makko, Fadimatu Bakku Gueye, Seyni Sow, Aissa Soumaré, Hammadi Idi Gueye, eskey, Fatimatu Diop, yo Allah yoɓon moƴƴere. Eskey teddungal moɗon labtungal e meɗen. Kono en calmini Gaynde Diago, en calmini Hawa Konte, en calmini Ceerno Yahya Gise e Sohna Gedde Gise. En nawti ɓeɗo ha to Dundu. En calmini Dundu naaɓe fof, hay goto en goppani. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Kono en calmini Baba Moussa, en mbimo Pam, Sohna Aissatou Sarr. En calmini Jafannaaɓe kala. Fati Ndiaye, Salmata Ndiaye, Jibinaɗo Diop, mawɗo Ummu Touré Seydi Touré, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kajja Mbaye ha to Sanwa, en calminimo, debbo moƴƴo. Yo Allah junnu gurdam lawa cellal. Musidɗo makko Astou Diaw, joom duwuji urɗi laaɓɗi. Binta Oumar Diop, yo Allah yoɓon moƴƴere, joom en duwuji urɗi. Ceerno Ahmadou Sy, ha to Le Havre, yo Allah yoɓe moƴƴere go gorko. Jaatigi men moƴƴo, giɗo men, sehil men, bandi meɗen. Moƴƴo, tedduɗo, bawɗo teddinde, Kaaray Siré. Kanko e joom suudu makko, Sohna Fadimatu Konnati, Seydi Konnati. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Mi salmini Ibrahima e Ousmane, mi salmini sukaɓe ɓe kala. En calmini giɗo meɗen Samba Gange, Samba Mamadou Abdoullahi, kam e Kajja Penda Dawouda Mariam. Mbatten hen giɗo Annabi Yusuf, giɗo men Sira Gaku, Sira Samba Hammadi Tahiru. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Ɓe ko yiɗɓam, ko sehilaɓam. En nawtatɓe ha to Bosoyaɓe. Ɗum noon en calmini Bosoyaɓe naaɓe fof. Baya Thiam, giɗo meɗen, sehil men, e cuddiɗo mum Sohna Aissatou Ndiaye. Yo Allah yoɓon moƴƴere, on beltanama, yidde mon timmude. Yo Allah yoɓon moƴƴere, humta haaju. Yo Allah waɗe ko jibina barke, Allah hokkon ñamde ko juuti. En calmini mawɗo Soda Konte, Seydi Konte, kono en duwani momo ustare yettide mo, walla yettide, leñol ngol ñalawma hanki o, walla kikiɗe hanki, walla jamma hanki toon to Le Havre. En ñaguima Allah, yo Allah moƴƴan jaaɗo aduna ko ni. Samba Gueye, Manguel Gueye, Rahmatullahi Gueye, en calminiɓe kamɓe kala. Yidde mon timmude, yo Allah yoɓon moƴƴere. Munoye Mbodj, debbo moƴƴo, Baba Dawda Thiam, en calminiɓe. Sohna Zeynab Konte e Ceerno Yahaya Konte, en calminiɓe. En calmini mawɗo Selli Niane, Samba Thiam, Oumar Ndiaye, Bamum Siley, Rahmatullahi Lam, Sanar Gise, Sohna Aissata Abdoulaye Sy, miñirague lam, mi salminima. Ceerno Abdoulaye Sy salminama e badirague lam. Sohna Aissata Wele to Jowol, taweteɗo ɗo e leydi France, e joom galle mum Hamme Gis, Hamme Sy. En calmini sukaɓe kala jeefu en, tokara nenen Zeynab Hamme Sy. En calmini Mariam Diop mo ganduɗa ko Mariam Mamadou Demba. En calminimo ha to Nouakchott, kono nawto temmo ko Sehil Bab. Amara, en calmini ɗum Seydi Camara ɗo Foyi Amanji, kono en calmini Almami Foyi Amanji. Yo Allah yoɓu moƴƴere Seydi Ndiaye. En calmini Khalilou Polel Ibrahima Ba, ɓurɗo andirede Khalilou Polel, tawete to Gambi, kamɓe Kaw Seydou. En calmini Ceerno Aw, Ceerno Ahmad Tidiane, Alhaji Ceerno Ahmad Tidiane Aw, Seydi Aw. Ceerno Mouhamadou Kane, Ceerno Mouhamadou Ba, Ceerno Mouhamadou Diallo, e Ceerno Ahmadou Ba, ɗon ɗo Tarab, en calmini dental ngal fof. Jambaro Seydi Thiam, Coumba Habi Lam, Ibnu Oumar Pam, Houley Ndiaye Soumaré, Abdoul Mbodj, en calmini kamɓe kala. Kono en calmini debbo moƴƴo Tamara Ba, jeyaɗo to Dabbe, taweteɗo to Tiwo. Ceerno Ousmane Ly mo dande mum sorata e buuɗal yurmede, en calminimo, en juurimomo. Ahmadou Mbaye Couture, en calminimo, yo Allah yommo moƴƴere. Aminata Jumannere, Seydi Jumannere, ha to Meylous. Baba Abdourahmane Diop, Ahmadou Sy, taw ko Baba Ahmadou Muddel, noon o ɓuuri andirede o jeeya ko to Horndal, en calminimo. Ceerno Chouaibou Seydi Ba, en calmini dental Senje kala. En calmini Baba Aliou Seydi Ndiaye, Habi Oumar Wadde, en calminimo. Ceerno Saidou Lam, en calminimo. Habi Oumar Wadde, en calminimo, taw ko debbo mo kay hayɗi, taweteɗo ɗo henna. En calminimo no fewi. Kawli, tailleur meɗen, en calminimo kankone. En calmini dendagal julɗo ɗo woni fof. Kono en calmini Ceerno Isaka Sow ha to Sénégal, yo Allah yommo moƴƴere, kanko jaabino namdal men ñanden ha to Madina Gounass. Bandiraɓe, sehilaɓe, tedduɓe, heeɗiɓe, bisimilla moon e yewtere moon, Seydi Sarr, konngolam arti e ma, ciftina en to jaranno ɗen e on saaha, jokken golle. Seydi Sy, ceerno Khalid Abdoulaye Sy, golle ma jooɗi peewi. Ɓe calminɗa ɓe kala, en corni calminal ɗi e maɓɓe. Nde ɓe jettinta dendagal hettiyankoɓe men kala. Ceerno Khalidou, jaranoɗen, ko ɗon jettotoɗen boɗejo ma mum, sira yaay mum, princesse joom galle mum, giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam, debbo mo ganduɗa, kala nde jungo makko e jungo joom galle makko lombodiri, o diccoto ha o mema leydi, o ɓuuco jungo ngo, o mooma jungo ngo, o laara mo, o hafto. Ko jurum ne weli, won ko ɗaɓɓata heewi. En calminimo, en juurimamamo, ha ɗon ɗo galle makko, ko ɗon calminɗen miñi ko korsuɗo, tedduɗo makko woni Bouye Ba. Bouye Ba, min calminima ha to Louga, ko noon ne kadi en calmini Sokhna Hadja Hawa Ka mo ganduɗa, ko on woni mo mbiyeten boɗejo ma mum, sira yummum, princesse joom galle mum, baɗowo golle mantiniɗe, ko heewi woni rewɓe so ñembi tan, ene gasa ma fof dañi hen, kono kadi ko gorko gollata ɗum ha debbo waɗan ɗum ngal ɗon gollal. Ceerno Khalidou, jaranoɗen annabi Yaquba windi letter fayde lamɗo Misra, wa askitinima e oɗo letter, kanko e sunuji makko. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi. Mi ñaguima Allah, yo Allah hebbin e ma weliyo mum. Ɗo mbiɗa ɗo, ko ɗon tigi jarannoɗen. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jarannoɗen ko to annabi Yaquba windatno letter, taw on ɗon ɓatake, o fayi ko e lamɗo Misra, lamɗo biyeteɗo annabi Yusuf. Sukaɓe ɓe ngarti kabirimo Bunyamin arani. Caggal ɗum e hoddiroji Allah, sunnu makko mawni, mette makko keewi, o tampi, o mahoyi suudu makko, o feri ɓe ha laaɓi, o yiɗa haaldude hay gooto e maɓɓe. Gite ɗe ɓaleeri ndi yehi, kanko annabi Yaquba o natti yiide. Omo woni e ɗum, e ɗin ɗon tampereeji. Caggal ɗum, Jibrilu alayhi salamu ari e makko, andinimo ɓiyi ko biyeteɗo Yusuf ina wuuri. Te kadi so ɗum ɓenni e oɗo saha, on ɗon ɓiɗɗo ko laamɗo, ko kañum laami leydi Misra. Caggal ɗum, Jibrilu habri muɗum yehi, Azrail woni tamowo pittali o. On ne ñaagi Allah ina yiɗi juuroyaade annabi Yaquba. O ari o juuri annabi Yaquba. Annabi Yaquba namdimo mbete o meeɗi tamde ruuhu biyeteɗo Yusuf. O wi ala, fa qala la, walladhi istafaka bil haqqi nabiyyan ma qabadtu ruhihi. Mi wondiri on cuɓiɗoma e goonga ka annabi, mi tamani ruuhu makko oɗo mo kalɗa. On ko guurɗo ha joni ne arzugine. Azrailu noon habri annabi Yaqub wonde tampere nde gonɗa nde hankadin, joni joni nde iwa, nde ɓattima e iwde. Tampere nde gonduɗa nde, bojji goyannoɗa ɗi, hankadin ɗi goni ko e iwde. O weltiniri ɗum annabi Yaquba. Wadde annabi Yaquba welti, dañi weltare mawnde, welti sanne sanne, ɓayde tampere mum nene iwa. Ko ɗon o noddi sukaaɓe ɓe kamɓe fof. O rendini ɓe e fellidde wiide yo ɓe ngar ɓe njaha, ɓe paya Misra. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Ceerno Khalid Abdullahi Sy ɗo weltiniri Yaquba ha welti. En calmini ɗon giɗo ma, sehil ma, giɗo men woni Amara Camara, Camara Amara mo ganduɗa, gorko moƴƴo mo hewani haala, kono kadi battuɗo haqqille mum no feewi e yewtere nde kañum e woɓɓe kala. Ceerno Khalidou, annabi Yaquba rendini ɓesgu mum kala, ɓe jooɗim, ɓe catimamo. Holko yiɗi wiide ɓe, Ceerno Khalid? Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi. Mi ñaaguima Allah yo Allah yoɓe moƴƴere. Ko ɗon e ɗon Annabi Yaquba rendini sukaaɓe mum, kamɓe fof o wi ngare. Ɓe ngari kamɓe fof ɓe ndendi ɗo makko ɗo, o rendini galle makko fof. E on saha ko ɓe 72, tuggiran ko e makko e ko jibini fof. Taw noon Yusuf ala hen. E on saha kamɓe fof o rendini ɓe, o noddi sukaaɓe hewnooɓe yaade jiggoyaade nguura to leydi Misra. O wii ɓe, "Ya baniyya, idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Idhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi." Ngare njehe paye leydi Misra. Njehe ɗaɓɓoye habaru Yusufu e miñum. Ngare njehe ɗaɓɓoyeɓe. Ngare njehe mbittoye alhaaliji maɓɓe. Woto piptoɗe yurmede Allah. Ngande de fiptota ko yurmede Allah. So wona yimɓe yaltuɓe ɗoftare Allah, so wona yedduɓe Allah. Ngare njehe leydi Misra. Njahon njiiloyo ɗon. Njiiloyo ɗon miñiraaɓe moɗon. E on saha, e hoddiro Allah e bawɗe muɗum, kanko Annabi Yaquba, o wi, "Eyi, joni ma mi windu leetere mi totta on. So on jettima totton laamɗo o." O windi leetere o, en puɗɗinoma haalde leetere o hanki. O windi leetere o. O wi, "Oɗo leetere immi koye Yaquba mo ganduɗa ko maccuɗo Allah, dewowo Allah." On Yaquba noon jibini ɗum ko biyeteɗo Ishaqa, on ko kirse Allah. On Ishaqa jibini ɗum ko biyeteɗo Ibrahima, on ko sehil Allah. Min Yaquba noon ɓi oɗo Ishaqa, ɓi Ishaqa oɗo noon ko ɓi Khalilullahi, woni Ibrahima. Min Yaquba, Yaquba Ishaqa Ibrahima. Yaquba ɓi Ishaqa ɓi Ibrahima. Min oɗo, min windi oɗo leeter. Leeter o noon fayi ko e ma an laamɗo Misra. Caggal ka ɗo haala ka kalmi, mi haalan ma, keɗoɗa ko jinmi haalandema ko no feewi. Ko min windi leeter o, min Yaquba, leeter o fayi koye ma an laamɗo Misra. O haalani inde noon, o wi tan fayi koye ma an laamɗo Misra. Wadde Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Ceerno Khali Abdoullahi Sy, sa yi o askitinima, omo andi o iwi koye iwdi laamdi. Ɗo ne jangina men neɗɗo, saɗa yiɗi aawde, ƴeewoy iwdi moƴƴiri ngawa heen, jibinan ma ko moƴƴi. Nde tawno ken kewi wiide gorko ko ndiyam, debbo ko leydi. Leydi so moƴƴani, jibinta ko barkini. Ɗum noon saɗa rema, aɗa aawa, ƴeew leydi moƴƴi, ngawa heen, fuɗan ma ko moƴƴi. Asko ma moƴƴa, ɗo dari kala feeña yooɗa. Koɗo mbiɗa fo ya jabbo, so fuɗi, fuɗat koko boni. Ɗum waɗi hannde rendo ngo ne aayi, gartene koye men, pewnen lappi men, mbele dañen kadi keelele moƴƴe. Keelele ne cohla, kono hannde keelele nana ngasa ha laaɓa, sabu sen jii ko arata hannde ɗiɗo ɓesguji go, ene hulɓini, yo Allah reen. Ceerno Khali Abdoullahi Sy, Annabi Yaquba ne jokki leeter mum. Kaldo woy laamɗo Misra, holko jokki heen? Eyi, mi salmitimama laawol gongol, Seydi Sarr. Yo Allah yoɓe moƴƴere, mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal. Kanko Annabi Yaquba, en calmini ɗo kaw Yahaya noon e kaw Seydou ha to Gambi. En calmini bandiraɓe men kala, kono en calmini ɗo en, sohnajo biyeteɗo Tamara Ba, debbo moƴƴo. En calmini kadi, bandiraɗo debbo kadi moƴƴo, tawete to Melus, biyeteɗo Aminata Jumannere. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Sarr, Annabi Yaquba, o wi caggal ka ɗo haala, an laamɗo Misra, ko an kaldanmi. Minen, min kaldo e ma ɗo o, Minen ko min yimɓe galle ɓe ngannduɗaa e caɗeele koko mbedda e amen. Ko min weddaaɓe musibbaaji ɗi ngannduɗaa ko ɗum ko keeriinde wonande amen, minen galle amen o, ene famɗe amen mo heɓaani heen. So tawii ko maamam njaatam biyeteeɗo Annabi Ibraahiima, oon jibini maamam jibinɗo baabam o. Oon juuɗe mum e koyɗe mum kaɓɓanooma, o weddaa e jeyngol. Kono noon o muñi e yamiroore Allah. So tawii noon ko bappaañam, maamam cawndiiɗo mo ngannduɗaa kañum e baamum baabam njiidi yumma e baaba. O wiyetee ko Ismaa'iila. Oɗo jarabuya beddaaɗo e makko o, ko gila omo woni cukalel, o yaltinaa galle amen, o wiyaa yo nawe ladde, o weddoyee toon. Kono o muñi e yamiroore Allah. So tawii noon ko maamam jibinɗo baabam o, biyeteeɗo Ishaaqa, on dey, on jarribora ko hirseede, haa laɓi fawa e hoƴƴunu makko, omo jogori hirseede. Caggal ɗum, Allah sottiri mo njawdi ittaande to nder aljanna. Kono laɓi ki fuɗɗinooma faweede e hoƴƴunde he fuɗɗi gurseede. So tawii noon ko miin oɗo, miin o kaaldo e ma o. Jaafoɗon de, Annabi Ibrahima ko maam makko, Annabi Ishaaqa ko baam makko, jibinɗo mo kanko. Annabi Ismaa'iila noon ko bappaaño makko tokooso, ey ko nii moƴƴirta. O wii so tawii ko maamam biyeteeɗo Ibrahima, on jibini baabam, on de juuɗe mum kaɓɓanooma e koyɗe mum wedda e jeyngol. So tawii ko bappaañam, baabam tokooso e baabam njiidi baaba, on dey, on jarriboraa ko weddoyeede ladde, yaltina galle, yaltina wuro. So tawii ko baabam jibinɗo mi o, on jarriboraa ko hirseede haa laɓi fawa e hoƴƴundu mum fuɗɗa weddeede. Allah sootir ɗum njawdi. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol artii e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, Ceerno Khalil, a jaaraama. So en nanii asko tan, ko dewgal. Neene nani, baaba nani, ko ɗoon asko yaltata. Ɗum noon, yo Allah rokku men dañde askooji moƴƴi. Kadi yimɓe ɓe ndeento, sukaaɓe rewɓe ndeena koye mumen, sukaaɓe worɓe kadi mballa sukaaɓe rewɓe reende. Saɗa wonde e paso ma, ene yinma, aɗa yiɗi ɗum, reento aawdi e mum, aawdi mbondi haa fuɗa jibinan ma ko askintaake. Reento ɗum. Ɗum koko reentete. Kono hannde ɗum wattaama cakkudi, garɗo fof ñappa, waɗe haa ko talle ƴakke, so wonaa ko ufi, yimɓe ufno. Haade men ufnaade noon, ƴeewen ko addata ɗum ko, ndeentoɗen. Allah walla en. Ceerno Khaali Abdullahi Sy, Annabi Yaquba, ko jokki e oɗo hen naɓataake, mo woni e winndude, nde tawno ene janngina men, neɗɗo so ɓernde heewi mette yo dañ mo haaldi, omo no haalda e ɓataake. Eyi, Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol, mi weltanimaama no feewi e naamnde ma paayodinɗe. E caggal ɗum, kanko Annabi Yaquba mbiɗa ko jokki heen, o wi so tawi ko min Annabi Yaquba, min biyeteɗo Yaquba oɗo, min o mboɗo joginoo ɓinngel. Ɓinngel ngel kaalantomaami ɗo ngel, kangel ɓurno yiɗeede ɗo am ɗo e kala ko njibinmi. Ngel ɓinngel noon yehi, ngel yaadi e mawnum en. Ɓe payi bannge jeeri. On ɓiɗɗo ɓurnoomi yiɗde e kala ko njibinmi. On ɓiɗɗo noon yaadiino e mawnum en to bannge jeeri. Mawniraaɓe noon ngarti ɗo, ina ngaddi wutte makko, wutte o ina moddina ƴiiƴam. Ɓe ngari ɗo, ɓe kolli mi wutte o, wutte o ina moddi ƴiiƴam. Ɓe mbii kam ko boy ñaami mo, boy ñaami ɓiɗɗo o. Ii, ɗum noon jaggi mi sunno min, tampini kam e nguurndamam fodde duuɓi poɗɗi ndaani. Ɗum woni sababu jaggi mi haa woppaani mi, haa nawi gitam ɗe haa nattumi yiide. Ii, jooni noon, on ɗon ɓiɗɗo mo sunno mum jaggi mi. Mbeɗo joginoo ɓiɗɗo goɗɗo. Ɓiɗɗo goɗɗo mo joginoomi o ko miñum on ɗon ɓiɗɗo mo donkumi yiide. Kamɓe njiide yumma gooto. Ii, ko on noon woni mo mbaafnortonoomi, ko on woni mo njaɓɓortonoomi henndu oya ɓiyam majjunooɗo mo donkumi yiide. Mo ɓe ngaddi wutte mum ene moddina ƴiiƴam. Ii, on woni mo njaɓɓortonoomi henndu oya majjirɗomi. Ɓe ngari Misra noon, ɓe ngari ko jiggaade ñaamde alaa. Ɓe ngari jiggaade ñaamde alaa. Ɓe ngari toon, mbiiɗaaɓe so ɓe njehii yo ɓe ngaddu miñiiɓe. E laawol ɗimmol, so ɓe ngaddaani miñiiɓe, ɓe njiggotaako. Ɓe ngarii ɗo, ɓe kaalnii kam, mi jaɓaani. Ɓe kebbinii haala wonde so ɓe nduttiima, ɓe njiggotaako, te ñaamde alaa. Ɓe porsimi, mbiimi ma ɓe ngooda, ɓe ngoondira Allah. Ɓe ngoondiri Allah. Ɗo ɓe ngoondiri Allah ɗo, ɓe njaadi e makko toon. Annene a nanngi mo. Wadde Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, eskey Yaquba, eskey. Allah. Ɗo weli tan ngoya tan haa ɓernde ma sukkito, ceerno. Tawno neɗɗo fof ma yiito heen hoore mum. Ceerno Khalid, mi wujjanɗo yimɓe sirlu seeɗa. Tawno mboɗo woodondira e ɓiɓɓe leydi Gabon, taw ko jibinaaɓe, jeyaaɓe toon ɓiɓɓe leydi ndi. Woni maɓɓe wuurɓe e dewle, woni maɓɓe wuurɓe e golle, njiya sahaa neɗɗo noddami. Wonno min so tawi neɗɗo noddini haala caɗeele mum, mi heɗoto. Haala haa ɓernde mum ɓe sukkito, woya haa tampa, haa tampa, haa gasa. Mbiya ɗum mami noddite, mbasiɗa joomum. Ene tindina men neɗɗo so tawi a joddi e mum ne haala caɗeele mum, rento muññide ɗum taw ko haalata ko gasaani. Accu gayna. Neɗɗo fuɗɗo haalde mbiya non, non, deƴƴo annene muñ, muñ ala. So neɗɗo fuɗɗiima haalde, accu o wiida. Ɗo wiidata ɗo annene hetto. So joom suudu ma ne haalda e ma, so fuɗɗiima wiidde, accu o wiida haa laaɓa, woto jaabo mo. Sa jaabi mo tan ko duko wontata. So joom galle ma ne wiida, accu o wiida haa laaɓa, haa wiya cer. So miñe, so mawne, so koddiɗo ma, so bamma, so yumma, kala baawɗo wonde, so giƴi, so patron ma, so mo wiida, accu o wiida, so wiidaani o sellata. Sabu kala ko heddi toon, wontata ko ñaw, ceerno Khalid. Annabi Yaquba nana wiida. Ko rewi e ko annabi Yaquba haalata ko, ceerno Khalid. Mi salmitimaama laawol gonngol, Seydi Sarr. Yo Allah yoɓe moƴƴere e namde ma baɗɗe fayida. Holko rewi heen e ko Yaquba haalanno? En calmini kaw Yahya, en calmini kaw Seydou. En calmini denndaangal Senje, kala taweteeɗo e Senje. Kono en calmini denndaangal Sooringonaaɓe. Alhamdulillah, annabi Yaquba, o haali ko haali ko fof. O gasni, o wi jooni noon, a wiima ɓe ngara. Ɓe ngari toon, annene aan laamɗo leydi Misra. On ɓiɗɗo mo jaɓɓortonoomi henndu ɓiyam majjuɗo o. O ari toon, annene a aaƴiima wonde kanko ko gujjuɗo ma. A aaƴiima wonde ko gujjuɗo, nannguɗaa mo, annene mooftuɗaa mo, te kadi o wujjaani. Laamɗo, ɗum ɗo foti ko kaalanmi ɗo ko leeter. Yaquba ne haala, leeter ne winde. Omo jogori neldude laamɗo Misra oɗo leeter. Taw ko laamɗo Misra biyeteeɗo annabi Yusuf. Yaquba wi mo, ngaaƴiɗaa wonde kanko ko gujjuɗo ma. Nannguɗaa mo annene, ndumbuɗaa mo, mooftuɗaa mo. Mi haalan ma geɗel gootel, aan laamɗo Misra. Minen oɗo galle, wa ana ahlu baytin la nasruqu wala nalibu sariqa. La nasruqu wala nalidu sariqa. Minen ko min yimɓe galle mo ngannduɗaa min ngona wuyɓe, min ngujjata aslan, abadan min ngona wujjooɓe. E kadi min jibinta gujjo. A nani laamɗo Misra, minen min ngona wuyɓe, e kadi min jibinta gujjo. Joni ko geɗel gotel tan jimmi haalandema laamɗo Misra. Aɗa wawi noon janngude lettre o no moƴƴi keɗoɗa. Minen min ngona wuyɓe, min jibinta gujjo. Joni ko heddi ko, so tawi a rutti ɓiyam o e am caggal nde jannguɗa oɗo lettre, so ari a jiimi e makko, a janngi bindi ɗi, a faami ko kalmi ko. I, sa rutti ɓiɗɗo o e am. I, ene moƴƴi de, kadi mboɗo yiɗi duttamo e am. Sa rutti ɓiɗɗo e am, ina moƴƴi, mbeɗa sokli. Sa ruttanimo e yam noon. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Est-ce que sa ruttanimo noon e am, mbaɗa andi wonko jokki. Ceerno Khalid, omo na wiida. Acce yimɓe mbiida saha, ɓerɗe kewɗe. Sa joydima ɓernde mum heewi, kewɗo caɗele, kewɗo ko waɗa, kewɗo ko woyi, kewɗo ko muñi, kewɗo ko mofti. So felti yalto, accu o yaltina. Way kon so neɗɗo fuɗɗima tudde ni, accu o gayna ha laaɓa. So gasani tan o fewata, ma gasa tan ha yetto kefdi, o hisa. Ɗum noon neɗɗo ne, sene wiide yo wiit. Ceerno Khalidou, gonɗen koye ɓatake Annabi Yaquba ha joni. Omo jokki haalde ɓatake ne jokki windede, holko wattindi wiide ɗon ɗo joofiɗa ɗo. Mi salmitimama lawol gongol, Seydi Sarr, mi weltanimama no fewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. A jarama no fewi, mi weltima sanne. En calmini musidɗo men Ceerno Ahmadou Diago, yo Allah yoɓo gorko moƴƴere. Alhamdulillah, Annabi Yaquba, o wi sa rutti e yam ɓiyam o, caggal nde jannguɗa letter o. Sa yi ɓatake o, a janngi ha laaɓi, sa rutti e yam ɓiyam o, mboɗo yiɗi. A waɗi ko moƴƴi, kadi mi weltima. So tawi noon a ruttani e yam ɓiyam o, a janngi letter o, a salima ruttude e yam ɓiyam o, mami huɗe kuddi. Kuddi ndi woppatama, woppata ko jibinɗa, woppata ko ɗum jibini, woppata ko ɗum jibini ha yettoyo ɓiɗɗo ma battuɗo jeeɗiɗi. Ko jibinɗa, ko jibinɗa ko, ko jibinoyta. E ɓen ko ɓe jibinoyta ha wonoya pelle jeeɗiɗi. An e ɓiɓɓe ma, e tane en, e njaate en, e njatan njaate en, e kelti ma ha wonoya jeeɗiɗi. Kuddi ndi yettoyto ɓen fof. Ko mi anda fof kam, ndi kuddi no moƴƴi rentade kam, Seydi Sarr. Dutta yam ɓiyam o, mbaɗa ko moƴƴi, mi duwonoma, daña jam. So ɗum ala, a ruttani e yam ɓiyam o, mami huɗe kuddi, kuddi ndi ma yettoyo wattoɓe njeeɗiɗo e to bangge geñgol ma. Ko jibinɗa e ko ɗum jibini, e ko ɗum jibinoyta, e ɓenne kadi ko ɓe jibinoyta ha wonoya pelle jeeɗiɗi. Kuddam ndi ko toon jooɗoyto. So fuɗɗima e ma ko wurr, dartota ko so wona yettoyi pelle fedde wattude jeeɗiɗi e ko yaltata e ma. Ko ni ɗum sifa. Ɗum ɗo woni ko Annabi Yaquba windi e leetere he. Ɗum ɗo woni ko Annabi Yaquba windi e leetere mo neldi laamɗo Misra. Taw laamɗo Misra o ko Yusuf woni ɗon. Nde o windata leetere o noon, o haalani inde, o haalani haydara, o wi tan ko laamɗo Misra. Wadde en paami holko Annabi Yaquba windi e leetere mum. O immi tan ko gila dow, o windi ha yetti ɗo, o haalni Yusuf kaɗo haala ɓayde ko kañum woni laamɗo Misra. Wadde Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Ceerno Khalid, ay ndin kuddi, ko ɗon bombo atomique woni ɗo yalti. Ganduɗa so fukkama ɗo henna, Ene wona génération e en génération, kala ko jibina arata kene woni terɗe mum ne taƴi. Arata kene woni mongol, woni mongoli. Arata kene woni mongol. Ko hunde bonde, kuddi ko hunde bonde. Kuddi ko hunde bonde, bonde no feewi. Ɗum jeeyi sababu noon, eɗen eero e kala saha rendo men, accen kuddi. Kadi accen toñje, sabu Allah ne wonde toñaɗo de. Kala nde nannguɗa jawdi ma, nanduɗa e ngesa njanan ba. Walla cokirɗa neɗɗo, walla bonnanɗa neɗɗo, walla aɗa rewe neɗɗo aɗa tooña ɗum jamma ñalawma, gila e koddigal ha e goɗɗum, onon kodde suudu woturu, sa fitti nduuña. Sa yeehi tarodde bonna, ɗo jaaɗa fo aɗa tooña tan, ɗum fof koye tooñangeji jeeya. Kala neɗɗo haaɓi o hunma koko nannganma, ten koko nawranma caggal abadan, neɗɗo yo rento. Ceerno Khalidou, ɗum woni ɓataake Yaquba, totti sukaaɓe mum, yo nawan laamɗo Misra, holno ɓe jaari, no ɓe keɓiri ɓataake o. Eyi, mi salmitimama Seydi Sarr, laawol gonngol, yo Allah yoɓe moƴƴere. Mi weltanimama no feewi, yo jam Allah e kisal mumen nden kamum won e ma. Amin. Eyi, ko ɗum ɗo woni lettre mo Annabi Yaquba windi. O windi lettre o, o totti sukaaɓe makko. O wi, "Nawane kam laamɗo Misra o, so jettima totton mo." Ko ɗum ɗo woni lettre mo windi, o neldi Yusuf. E hoddiro Allah, sukaaɓe ɓe takki on ɗon ɓataake. Ɓe kebli, ɓe kaɓɓi dimle maɓɓe, ɓe kucci leydi Misra. Nde ɓe ngari haa ɓe njetti leydi Misra, ɓe kucciti e Yusuf. Ɗum waɗi to Allah wiyata e simore Yusuf, "Falamma dakhalu alayhi, qalu ya ayyuhal aziz, massana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzja." Ɓe naati ɗo Yusuf ɗo, no ɓe ngowno naatirde, ɓe ngardi e yankinaare, ɓe mbi, "E heema laamɗo tedduɗo, anndude memi min, minen e koreeji amen fof, e galle amen fof, memi min heege, heege koye tampini min, min lorli min tampi. Min ngari noon laawol gadingol wonno min ngarduno, laawol ɗimmol wonno min ngarduno. Ii, ngol ɗo tataɓiwol noon kadi wonno min ngardi ko jiida e sifaaji gadinooɗi ɗi. Nden min ngaddanno haalis, taw ko haalis moƴƴo ñaameteeɗo. Jooni noon min ngari, min ngala haydara, min ngaddi haalis. Min ngaddi haalis, taw ko haalis duñaaɗo, haalis nattuɗo nafde. Wona haalis ñaameteeɗo, ko haalis goppaaɗo natti ñaameede. Min ngala feere nde min mbaɗi so wona min ngadda ɗum. Ko kaalis bonɗo, wona moƴƴo. Tinno noon min ñaagimama. Tinno min ñaagimama. Rokku min tan, ɓetan min. Sakko min, rokku min tan. An ka moƴƴo. Tinno sakko min, dokka min. Anndude Allah kam. Allah ko joɓowo tan ɓen sakkotoɓe. Tinno min ñaagimama, ɓetan min. Ɓe kaali ka ɗo haala kamɓe mawniraaɓe Yusuf ɓe. Ɓe ngari ɓe kolli Yusuf yankinaare, ɓe kolli. Ɓe ngaddaani haydara so wona kaalis nattuɗo ñaameede. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, jokken golle. Est-ce que aduna? Aduna e yimɓe ko bahlitorgal. Aduna e yimɓe ko bahlitorgal. Kala neɗɗo ƴoƴƴo, yo anndu aduna ko wahlitode. Hannde a jalat tan, janngo moosa. Ceerno Khalidou, Yusuf e mawnum en nana kuccondiri ɗon ɗo ɓe njetti Misra. Ɓe ngari, aɓe ngarde leeter ba maɓɓe. Aɓe na kuccite laamɗo Misra, holko ɓe ngadi haalde, Ceerno Khalidou? Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi. Yo Allah yoɓe moƴƴere. A jarama e namdal ma payodingal. Yusuf nena huccodiri e mawnum en. Mawnum en jettima, kaali ka ɗo haala. Nde ɓe jetti, ɓe cuwa taw yaltinde ɓatake mo bam maɓɓe windi o. Ala, ɓe cuwa yaltinde mo taw. Ɓe gadi taw koko woni ko ɓuri wonde mujiba garal maɓɓe. Ɓe gaccani toon ko ene ñaame taw. Ɓe ngari goo ko jiggade ñaamde. Ngol ɗo kam ko yalade wiyete, ɓaade ɓe gaddani ko soodire. Geɗel ɗimmel ngel, ɓe ngari kadi ñukkindade e wittude ko bam maɓɓe wi ko Yusuf e Bunyamin. Geɗel tataɓiwel ngel, eɓe gaddori leetere bam maɓɓe, ɓe dokka laamɗo o, laamɗo o janga, ɓe ƴeewa holko laamɗo o jogori jabtade ɓe Seydi Sarr. Ɗeɗo geɗe tati gaddi ɓe. Eɗen gandi ɓe ngarino adana jiggade ñamde. Ɓe gaddi haalis, ɓe jiggi, ɓe kooti. Kono ɓe duttina haalis maɓɓe. Ɓe ngari laawol ɗimmol, ɓe ngari jiggade, ko nden ɓe ngardi e Bunyamin, Bunyamin heddi ɗon. Ɓe coodi ko ɓe coodanno, nden ɓe duttaka kaalis maɓɓe, kaalis gasi. Laawol tataɓiwol woni ngol ɗo laawol ngol ɓe ngari jooni, kono ɓe ngaddorani haalis, ɓe ngala haalis, ɓe ngayni ko ɓe jogino. En kaali duuɓi kokke ɗi. Kamɓe saha mo ɓe ngaranno koye saha duuɓi kokke ɗi. To bangge Misra to, elle yewtere men ari ha duuɓi kokke ɗi gasi. Kono to bangge Kana'an naaɓe ga, ko e duuɓi kokke jaareten sen paami. En mbino hay leydi Misra he duuɓi gadiɗi ɗi, gooto fof addi haalis, addi kanŋe. Ko rewata hen ko ala haalis, addi ko jawdi. Ko rewata hen ko en limtino fof fof. Kamɓe ne ɓe ngayni ko ɓe gaddanno, ɓe gaddi ko kaalis nattuɗo ñaamede. Ɓe ngari ɓe dokki Yusuf. Ɓe mbi, "Min gaddi oɗo haalis nattuɗo sohlede e leydi he, nattuɗo ñaamede, duñaɗo mo sohlaka." O ji'na bi bida'atin muzja. Wadde noon, fa awfi lana al kayla wa tasaddaqa alayna. Min ñaagimama ya ɓetan min. Timminan min ɓetu ngu tan. Tinno sakko min. Allah kay ko joɓowo sakkotoɓe. Ɗum noon min ñaagimama sakko min Allah yomma. Ay ɗo noon, nde ɓe ngayni haalde ka ɗo haala ko nden ɓe jaltini ɓataake o ɓe dokki Yusuf. No Yusuf janngiri ɓataake o, e nde Yusuf janngi ɓataake o holno waɗi? So hawri e weleede Allah ko ñalawma garoyowo. Yo Allah hokku en hawrude heen. Seydi Sarr, mi salmitimama no feewi. Mi ñaaganimama Allah moƴƴere. Mi ñaagiima Allah to ngonɗa fof. Yo Allah hebbin e ma jam. Yo Allah hebbin e ma jam. Yo Allah hebbin e ma jam. Yo Allah hebbin e ma nden ka mum. Yo Allah hebbin e ma nden ka mum. Yo Allah reenane ɓesngu ma ngu. Yo Allah sellinɓe. Yo Allah sembinɓe. Yo Allah waɗ e maɓɓe barke. Yo Allah hokke ñaamde e barke maɓɓe ko juuti, ko juuti, ko juuti. Seydi Sarr, mi duwanimama ko ngonuma mi duwanade. Ko hen kunmi jamma e ñalawma. Mataw ko nantinde tan. Kono ko duwotomi e ko suuɗi ko ɓuri hewde e ko peññinanmi ɗo ko. Kono ko hen tan kunmi. Mbeɗa andi annene ko hen koɗɗa. En ñaaguima Allah. Kala ɗo julɗo woni yo Allah ren ɗum. En ñaaguima Allah. Kala ɗo julɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum. En ñaaguima Allah. Kala ɗo julɗo woni yo Allah uddit ɗum. Kala ɗo julɗo woni yo Allah hokku ɗum ko ñaami. Kala ɗo julɗo woni yo Allah hokku ɗum ɗo waali. Kala ɗo julɗo woni yo Allah hokku mo wawande hoore makko. Kala ɗo julɗo woni yo Allah hokku mo no wuurdi taw wona e doole makko. Kala gurɗo e doole mum, so natti jogaade doole o tampat. Hay ɗo wuure doole makko ɗo, hay sinno omo jogii doole ko e tampere o woni. Yo Allah hokku en wuurde taw wona e doole men. Yo Allah addan en taw wona tampere fakinde. Yo Allah moƴƴan en aduna e laakhara fof. Yo Allah suur en sutura mo huncataako kala juulɗo to waawi wonde. Yo Allah moƴƴan mo e nder moƴƴereeji muɗum. Barke annabi o sallallahu alayhi wa sallam. En duwiima, en duworiima Allah e nulaaɗo mum. Kadi en duworiima ɓernde laamde, en ñaagiima Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah moƴƴan julɗo fof. Nde wonde Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Ad'uni bi alsinatin lan ta'suni biha." Nduworoɗe kam, noddire kam ɗemɗe ɗe on gofiranimi. Ɗum waɗi sa duwanima julɗo bande, Allah ɓuri yawde jaabade e so duwanima hoore makko. Sibi ɗemgal ma ngal a meeɗi haalirde ngal ko Allah yiɗa. Wadde ngal meeɗi wofde Allah. A meeɗi ñohirde ngal neɗɗo. A meeɗi haalirde ngal ko jotakima. Kono noon oya bande walla oya musidɗo ma walla oya julɗo goɗɗo, a woofirani ɗemgal makko ngal Allah. A luɓaki ngal kaalirɗa ngal ko Allah yiɗa. Wadde bande julɗo goɗɗo o, so duwanimama tan Allah jaaboto ɗum, sikki ala hen. Sibi ko Allah haali ɗum, noddire kam, nduworoɗe kam. Ɗemɗe ɗe on gofiranimi. Wadde ɗemgalam ngal onon ɓe duwon toon ɓe pop on gofiranimi ɗemgal, on gofirani Allah ɗemgalam ngal. Min ne kay mi ñaaguima on du'aw, sibi mi wofirani Allah ɗemɗe mon ɗe. Ɗum waɗi julɓe ko nduwondirta ko, koko jaabete kadi ko jam tan. En ñaaguima Allah noon, en jejjitani hay julɗo goto. Kala ko jiiɗa noon ene waɗi khassa, kadi ene waɗi khassatul khasiyya. Ɓen kam ko ɗon tan ɓe koɗi, ko jamma e ñalawma, ko suuɗi e ko feeñi, ko ɓe duwanteɓe. Yimɓe men ɓurɓe ɓattade en, ɓe gowondirɗen, ɓe gandodirɗen, ɓe jotodirɗen, ɓen ko suuɗi e ko feeñi koko duwana. Kono kadi en goppani hay julɗo goto kala to wawi wonde e aduna he. Yo Allah hokkumo sago makko e yidde makko taw ko moƴƴere. Yo Allah hokku en yiɗodirde sabi Allah. Woto Allah waɗ en añodirɓe. Yo Allah ɗoof ko wiyete ngajgu ko hakkunde men. Yo Allah ɗoof ko wiyete tikkere ko hakkunde men. Yo Allah waɗ en goto e men kala yiɗani goɗɗo on ko jam, noddanta ɗum ko jam. Yo Allah moƴƴan en. Mi salminima Sarr, mi duwanimama. Mi ñaaguima Allah, yo Allah junnu gurdam ma. Yo Allah junnu gurdam ma, yo Allah junnu gurdam ma. Yo Allah waddu hen cellal noon. Yo Allah junnu gurdam ma, yo waddu hen cellal. Gurdam ko cellal sinkata ɗum. Yo Allah waddu hen cellal barke Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon mi salminima Seydi Sarr, yo Allah hokku en hawde ñalawma garoyowo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Rabbi sallim, thumma sallim ala Annabi on woni defna wawinde. Ya Rabbi sallim, thumma sallim ala Annabi on woni defna wawinde. Allahu tagi tago o ɓurni daha, taga ka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV, yewtere mon Buuɗal Yurmede, ene rokka mon Docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow noon ko wittiyanke, safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow noon tawete koto Kidira, ko wittiyanke ngana cafrowo ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli. Ko wayno fibron waɗata koye reedu, ene haɗa neɗɗo ɓesnude, teni kadi wayata kono debbo cowiɗo mawnina reedu maɗa. Kanko Docteur Djiby Sow omo wawi walludema haɗum yalta taw hay caɗele gote a heɓani hen. Docteur Djiby Sow ne safra kiis wonata koye ɓandu ene dirtane majja, omo yaltina ɗum ha laaɓa. Nonne kadi nem e morid gonɗo nder e jalto boowal kala. Docteur Djiby Sow noon ne safra pali duumiɗi e ɓandu. Nonne kadi prostate, ñaw hande tampinɗo worɓe, tampini yimɓe ha tenti e troisiéme âge. Docteur Djiby Sow ne safra hémorroïde, hernie, nonne kadi diabète, tension, ɗojjo duumingo, koyɗe musoje, koye musoje, keeceji musoje, caɗele ngoragu, donkuɗo dañde ɓesgu, kala mum de Docteur Djiby Sow holliti ne jogui hen ko laaɓi. Docteur Djiby Sow ne safra on cimmiɗo huɗo bonko ha nati ƴiƴam muɗum walla mo seydani memi kala. Sa yiɗi jokkodirde o Docteur Djiby Sow, mbatta ko 00221 77 244 92 81. Walla mbaɗa 78 353 28 92. Tonngode makko leydi Mali, ene waɗi WhatsApp, mbatta ko 00223 70 85 72 47. Musidɓe tedduɓe, docteur Djiby Sow e jeese moɗon. Yusufa e wayndo nano, Yunus nde moɗano, ko ɓurɗo winnere. Dognama Musa, Khalilu werla, e jeyli daɗiri ko, sabu ɓurɗo winnere. Dognama Musa. Est-ce que ma ceerno Khalid Abdoulaye Sy? Gitam gonɗi warwar haa leppini boro daaɗe am. Ngam duwaw ma mo bertuɗa juuɗe faade geno, huccinde giɗo ma. Ko ndu woni ɗami ko kala, mi ñaagiima joomiraaɗo. Yo Allah subhanahu wa taala rokke kala haawama e maɗa. Nde tawno am ɓuri handude heen, kadi so ɗum heɓima, ɗum heɓami. Ko ndu woni ɗami ko kala e welde e moƴƴude. Mi ñaagiima Allah yo waɗani ɗum. Kadi o sowa, o sowa, o waɗanma ko ɓuri ɗum. Sa heƴi heen tan, mi heƴat heen. Sa dañi ɗum tan, mi heƴat heen. Ɗum noon, ceerno Khalid, ɓernde ma laamde nde, e duwaw ma belɗo mo nduwaniɗami o, yo Allah artir ɗum e ma. Haa heewa, wonta cowe cowe, haa wanjo e ma, haa waama, waami o yetto amin, inchallah. Jaaraama, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah wuurne ko heewi, yo Allah nurɗin gandal ngal, ɓeyda soften nde, ɓeyda nguurdam ɗam, inchallah. Yo Allah ɓeydan min moƴƴere, ceerno. Bandiraɓe hettiyankoɓe, yo Allah ɓeydan min moƴƴere. Yo Allah subhanahu wa ta'ala. Sona Muhammadu, oɗo windere, ngabbani dow kam mo, ngasno yaade mo. Sona Muhammadu, oɗo windere, Allah rendini. Aha, e inde giɗo moɗon, ɓurɗo windere, Allah rendini. E inde moɗon, e inde giɗo moɗon. Dande welde nde ko musidɗo mon, ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga. Koɗo men ko ceerno Khalid Abdoulaye Sy, gorko mo Soringo, ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulahi Sar, gorko mo Ndulmaji. To kaɓirɗe Weltare TV ko musidɗo mon, Saydou Abouba, aadi men so jomiraɗo haaji, ko altine inchallah, ɗo e nden yo jaam jogomi jogo mon. Yettoɓe mbaɗani, batanɗo kala kala, julen mo sabu mum, woodi winde. Yettoɓe mbaɗani, ko tagɗo kala kala, julen mo sabu mum, woodi winde. Hol fo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, hol fo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, hol fo mo jiɗata, Allah yiɗama, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo.